Bandiraɓe mi yelayno video ɗo laata banni mi yelino mi wangano ha yeso video majum marana en bayani video meɗen je hande ha doy toy ha gal toy noy on bo hucitorde video majum mi yelino banni to amma ɗum heɓaki sungullaji hande be jango hauti bo en wala yite to en andi sai be yite ɗum waɗirte sai be ring light men sai be ko hokkata en jawawri ha yeso meɗen ha waɗugo video majum to en ngala yite hande ha wuro meɗen to donc inchallah video meɗen hande hollan en kujeji fere fere yahango kuje ɗiɗi gotel ma yumma TikTok ko dilla WhatsApp gotel bo timma nder WhatsApp majum inchallah yummata ha TikTok ko dilla WhatsApp kanjum fuɗɗirta inchallah masalan jita kara waɗa scrolling a lara video ji ha TikTok don a fotti be video ji fottani maɗa a yiɗi video majum ɗo ha watangol ha stati maɗa to nden a tawi video bo fotai télécharge donc ko video on télécharge an wonai lallay sai a télécharge ngol ha compte maɗa yowa banni kadi inchallah e nyami holla en video majum no latorto masalan inchallah to en nasta nder TikTok meɗen banni amma idde ko en nasta nder TikTok man bandam habdune abonné chaîne min je Fasaha TV kan lara video majum ha YouTube e to an lara ɗum ha Facebook bo abonné ha page min je Facebook majum Usaini Bandam ɓawata abonné ha waɗana video majum like ko ha TikTok ko ha YouTube ko ha Facebook ha ɗo lara video ɗo fu ko ma ha nder groupe meɗen je WhatsApp ha ɗo lara video ma pat like ana video majum bandam yowa ha don en jaha kadi en nasta nder TikTok meɗen bana ni ɓawa to en nasta nder TikTok on daran video labbaji jina ɗo ngol woɗi ngol fotti sosai a yiɗi a partage ngol ngol dilla ha TikTok maɗa ɗon to ha télécharge ngol a iya ngol hani ngol neɓa tan to nda alama télécharge a hosa télécharge donc mi yiɗami télécharge ngol ngol wara ha téléphone am mi yiɗi tan ngol dilla ha WhatsApp am ha statut WhatsApp am a iya video majum ni ha neɓa to a iya waran a lara nda ɗo a laran kungel ɗo bana ni alama flash lo sai a mema ngel to a memi ngel to direct nda statut ta iya statut ni direct ngol dilla statut maɗa a télécharge ngol ngol on ha statut maɗa donc en waɗa ngol ni heɓa ngol dilla statut meɗen to a yiyan ngel ɗo waɗa ha hunde ɗo bana recherche ni to ngel timmi recherche a laran ngol dilli ha WhatsApp maɗa sai a hosaji na statut WhatsApp maɗa ɗo on kadi heɓanda yowa sirri waɗirawa bo en dilla ha nder WhatsApp meɗen mi holla en ɗo ɗum latorto kanjum bo masalan aro jeni statut maɗa goɗɗo waran ƴame yerɓanam no video ɗo a yiɗan bo a yiɗa a yerɓanamo video majum ko bo wala connexion ko hunde fere kanko bo nga heɓa o jeina ha hundero mako o heɓa o jeina video majum ha statut mako to hunde gotel na waɗata bandan kala mo tawi statut maɗa ɗum fottani mo cakko o fotai o ƴama maɗa télécharge anam to ƴayma bo a wiyamo nda hoya to ƴama tan video majum yaha ha statut mako kanko bo en nasta nder WhatsApp meɗen bana ni e bandam ɓawo to a nasti nder WhatsApp maɗa bana ni sai wara a mema nda ha ɗo ha toɓɓe tati ha dow ɗo to a memi toɓɓe tati majum sai a jippa wara a nasta paramétre ta a nasti paramétre sai wara a nasta ha privacy ta a nasti privacy a wara a tefa statut ta tefi statut to a tawan ɗo ɗo ñifi bana ni ngel ɗo a tawan ngel ɗo ñifi sai a hosa huɓɓa ngel yowa ta huɓɓi ngel yake to a jini statut maɗa par exemple mi jeini statut ha gal ɗo man mi nasta WhatsApp am je gotel ɓawo ngel huɓɓake a hosi bo a jeini statut maɗa sai waɗa retour ok nda en nasti WhatsApp meɗen je gotel sai wara a nasta partie statut ta nasti partie statut a wara a tefa nda lambam je gotel je jeini statut goto sai en nasta hundere majum ok to a nasti ha ton a laran ha les a laran alama hundero a lara nda ɗo ɗo alama ɗo ɗo kanjum a inata to a ini ha ton ni hokkete waɗan recherche banni a yiya ƴamai mo yerɓane photo majum e bo a hosi a wati photo ha statut maɗa to a yiɗi sai wara efasa bindiro a sanja ko a sanjata a hosa hallo to a yiɗa efasa bindana yiɗi a watira bana o watiri kanko e statut mako bo shikenan sai a hosa a wata tan banni shikenan a wi'ai mo yerɓane video ɗo o yerɓanaima mais bo a hosiri ma wata e statut maɗa to foti bo a ha a nasta ha galɓe télécharge ta statut a ha télécharge video mako majum a wonnai mo connexion amma a wonnai hoorema connexion a wonnai bo ɗemgal maɗa ha wolwanko mo useni yerɓanam e goma sai a nana mi toya mi yerɓantama ko be ko nandi e majum to amma a laari ɗo ɗo wallitima sosai a hosi video na a wati bo e statut maɗa kawai tan so a lara a wati video na e statut maɗa e amma to ngayandi haɗai mo huɓɓa paramétre je on holliji hattoji a huɓɓata ɗo on guittama on gillanama yeruji ɗuɗɗi to video on fottanima bandam hosu waɗanam like nden bo partage maɓɓe feere video majum ɓe ndara kamɓe ɓe nafitoro bana an nafitori ɗo tanga yandi haɗe ha waɗugo like majum e bo nonnon tanga yandi haɗe ha abonugo bo nonnon tanga yandi haɗe ha partage on ko sobira e maɗa bo on guetnama on gellanama hayruji ɗuɗɗi e momoɗon biyeteɗo Abdoulkadri Aboubacar no mari groupe fere kese maɓɓiti sara ekkitango téléphone kala ko a mari haaji ekkito ha dow ko laran téléphone android cak en togiro groupe majum a nasta a ekkita kuje majum inchallah a yiɗi a ekkita sirriji téléphone android a yiɗi a ekkita no huwirta ɓe application ji téléphone android en larata application ji ha play store ɗo pat kala application fu be nafuuda muɗum donc ta mari haaji a ekkito application ji ko bo sirriji téléphone android a anda ɗi to kanjum bandam wara intégro hon nastu nder groupe ɗo nana ko vidéo je tawi warata en wadda ha YouTube ɗo ko bo ha Facebook ko bo ha TikTok ɗo ngam majum hamma to tirɓe amin ɓe lawamara nder groupe majum a heɓa ekkita kujeji fere fere dow ko larani téléphone android mais kadi on ɗon
andi dede no ɗum tokkorto ɗum ma totiraɓe amin heddi numéro ji banani 652 68 65 59 694 77 13 90 ɗon lambaji ɗi on poti on tokko on keɓiramin gal toon ngam heɓugo nasta groupe sare ekkitago téléphone kala ko ayiɗa ekkito ha nder téléphone android cak taɗo nder groupe majum mi ekkitinte be koyeɗum be tindinore dede ina famata c'est to min dari on